Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Min yewde ɗo fii ka meɗen, min tori du'a. Waɗde ɗo yewtere fii ka men. Inchallah. Naam, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz. On fuɗɗike toon, nder ɗuma live on? O, mi fuɗɗaaki toon. Ok. Jooni aray ɓen mannike ɗo watte sookeje mon ɗon so ngayni. Continue en ɗon, inchallah. E waawi fuɗɗaade direct, ha? Na? E waawi fuɗɗaade? Hiɗe waawi fuɗɗaade. Ya, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله القائل: وما ربك بظلام للعبيد. وقال سبحانه: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, on taguɗo en, waɗi en bani Adama, o wani en yimɓe, o waɗi en kadi julɓe, o waɗi en ɓiɓɓe Lagine kadi, o waɗi en e ngol leñol ɗo kadi. Ko Allah suɓi ɗiɗo fop, kono o faalira o. O waɗiri on leƴƴi leƴƴi kadi, shu'uban wa qaba'ila, kono ko lita'arafu, inna akramakum indallahi ko atqakum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yewteten ɗo yewtere nden hannde ko alhaali fewndiiɗo on ka meɗen, ka meɗen leydi Lagine. Tawata no fewndi hannde e hoore ɓiɓɓe Lagine ɓen fow, hinaa o maa o. Haray ko adii fuɗɗaade yewtere nden, en toro Allah subhanahu wa ta'ala, yeruɓe Allah hoddirnoo ɓen maayay e ɗum ɗo, Allah ƴettitiiɓe e ɗum ɗo, yo Allah wattu ɓe ka yanɓe shahid, ya rabbal alamin. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala bonnanaaɓe, yo Allah hon lontinan ɓe jawle ɗuuɗuɗe, laaɓuɗe, hara ko waɗaaɗe barki. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala barminaaɓe ɓen, yo Allah waɗu barmeeji ɗin hara ko fukkirɗi bakkatu. En toriki subhanahu wa ta'ala jogaaɓe ɓen, yo Allah hon jonniti en ɓe no yaawiri, no newori. En toriki Allah gañiiɓe laamu ngun ɓen kadi, yo Allah joɗɗinoy ɓe ka jullere fi asrai waqti mumkin, no yaawori, no newori, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, bani Adama ko o defandata ko goonga, ko o sakkoto fii wata waɗu ko tooñe. Kala neɗɗo sakkiiɗo fii wata goɗɗo tooñe, ko baraaji woodani mo. Diina kan no yamiri ɗum, Allah no yamiri ɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yamiri ɗum, wata a daro haa goɗɗo tooñe e yeeso ma, hara hiɗa waawi mo wallude. Sinaa ɗum a tawaama e tooñooɓe. Allah huɗii kala walluɗo tooñaaɗo, walluɗo tooñuɗo, afwan. Ko so a yii goɗɗo no tooñee, ko yaa eto hara o tooñaaka. Si tawii ɗa waawi mo wallude, ko yaa sortu e muuɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde alhaali Lagine on ka o fewndii ɗo, wonaa sellu, wonaa e walleede. Wonaa pullo, wonaa e walleede. Ko wonaa e walleede ko ɓiɓɓe Lagine. Ko wonaa walleede ko leydi Lagine. Ko wonaa e walleede ko no goonga on tabitira. Ko wonaa e walleede ko fii yo tooñe ɗen accu. Ko wonaa e walleede ko fii no tooñaaɓe ɓen no ɓe hettira hoore maɓɓe, ɓe hetta goonga maɓɓe on. Haray ko ɗum woni ko fewni ka meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray mi fillito, naa sellu wonɗen e wallude, ko goonga wonɗen e wallude. Naa pullo wonɗen e wallude, ko ɓiɓɓe Lagine wonɗen e wallude, ɓay ko ɓiɓɓe Lagine fappu woni ko tooña. Ko ɓiɓɓe Lagine fof hawtiti, wooti, wondema yo suɓo kala mo faala. Ɓe hawtiti, ɓe suɓi, haray tigi tigi on o gañi. Ustaz, ɗo nanda men? Ustaz? Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray Ustaz en yalti ka ligne ga. Min anndaa no gasa, haray ko Mi anndaa ko ɗum waɗi ɗo. Ɓe yalti nder ga jooni kono, inchallah. Haray habbe en ndaara si en humpondira e maɓɓe. Gasara ko goɗɗum ngo waɗi. Ligne o. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara inchallahu on yaafoto, nanen hari réseau ji ɗin ɗi kupi. Haray ɗo mi anndaa so tawi hiɗo nanaade ɗo seeɗa, Hajje. Naam, Usay no nanaade. Waaw. Wiyen bismillahi rahmani rahim, hiɗen yewta ɗo seeɗa fii alhaaliiji ko fewndii kon ka meɗen fii leydi Lagine. Hannde haray hewtii ka tawata kala jibinannde Lagine, ka waawi wonirde woo e hoore aduna on, fee bee ɗum ɗo waawa wonde ka hakkille makko, tawte e programme ji makko ɗin, fii honɗum ko jibinannde Lagine. O suɓaaki ko Allah suɓanii mo fii yo wonu Gineenjo. O waɗaali mo Senegaleejo, maa waɗi mo Ivoirienjo, maa Malienjo, maa Européenjo ga. O suɓanike men ko yaa wonu ɓiɗɗo Lagine. Haray hannde kadi wonii waajibi e hoore maa, kala mo yi'uɗaa hino tooñee, maa hino tooña, yaa waawu dartodude e neɗɗo tooñaaɗo on haa tooñe ɗen iwa e hoore makko, ɗum ko waajibi, ko Lislaam on woni ko yamiri en ɗum. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere nde fuɗɗortoɗen nden, haray tooñe, Allah subhanahu wa ta'ala on o daali wondema o harminii tooñe e jaati makko kanko, o waɗii kadi tooñe ɗen hakkundeeji meɗen ko ko harmi, o inni en kadi wo wata en tooñindir. Jooni non ɗo en yi'ii tooñe ɗen ɗe waalike e kene pettan. Ɗo hannde kadi waɗɗike e dow meɗen en fow meɗen daragol hara ɗe tooñe ɗo ɗe waawaari tabitude. Si ɗe ɗo tabitii, ɗe lorray lan, ɗe lorra ma. Ɗe lorray leƴƴi ɗin 18 foppo e nder Lagine. Ɗi lorrataa pullo tun, maa soosoojo tun, maa maninkaajo tun, maa fooreejo tun, maa jaakankeejo tun, maa mi fooree tun. Ko kala ɓiɓɓe Lagine ɓen fop, haray ɗe tooñe ɗo ɗe lorrata. Duuɓi 10 ɓaawo hannde, hannde alaa mo lorraaki e nder ɓiɓɓe Lagine. Duuɓi 10 ɓaawo hannde, ko wiyetee kon tampere ɗum anndaa leñol. Hannde ɗo mo yaltii ɗo manifestagol, maa mo ittii ɗo mbuuɗi muuɗum ɗo, maa mo waɗii ɗo yewtere, ɓe maa ɓe wakkiliiɓe, ɗo haray ko waɗirɗaa ɗum ɗo naa wallitagol Alajji Sellu. Ko wallitagol goonga on yo tabitu. Naa wallitagol Alajji Sellu, ko wallitagol fii yo tooñe ɗen accu. Ko wallitagol Lagine, wallitoo ɓiɓɓe Lagine fii tooñaaɓe ɓen, yo ɓe tooñe ɗen iwu e hoore maɓɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala waraaɓe ɓen yo Allah waɗ ɓe yanɓe shahid. En torike Allah subhanahu wa ta'ala jogaaɓe ɓen yo Allahu jonnitu en ɓe. Yo Allah lo'in feere ɓe tooñooɓe ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, leƴƴi leƴƴi alaa ka meɗen. Foppu ko neene gooto, baaba gooto. Wonɓe e tooñude ɓen leƴƴi ɗin foppu no nder ton. Tooñaaɓe ɓen kadi leƴƴi ɗin foppu haray hino nder ton. En alaa e senndindirde enen tooñaaɓe ɓen, en fow en tooñaama ko en darto, jogondiren, wonen huunde wootere, neene gooto, baaba gooto, haa tooñe ɗen iwa e hoore meɗen. Wonɓe e tooñude ɓen kadi, yo Allah on fewnu ɓe ko ɓuri e yaawude, ɓe ruttoo e tooñe maɓɓe ɗen. Si wonaa ɗum, yo Allah okku en kutu e dow maɓɓe, ya rabbal alamin. Ko kanko waawi ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sakkagol fii ɗee tooñe ɗo wota ɗe waɗu, ɗee ɗo naa hollugol jooni ɓay ko Alajji Sellu woni ko gañi. Ko kanko hikkinaa yeeso, yimɓe ɓen fow ndaari tawi ko oo ɗoo hooli, ko oo ɗoo ɓuri e yiɗude, ko oo ɗoo ɓe faalaa yo laamu ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala neɗɗo ardiiɗo yimɓe hara ɓe faalaaka mo, hiɗen anndi ko honto watta battane makko. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗoo ko yen jogondir, en fop meɗen, enen ɓiɓɓe Lagine fop, wonɓe nder Lagine e wonɓe yaasi Lagine. Wonɓe nder Lagine ɓen en yi'ii ko ɓe woni e waɗde kon, ɓen torike Allah yo Allah on tabintin ɓe e hoore ko ɓe woni e waɗde kon. Enen wonɓe yaasi ɓen kadi, piiji buy haray hino haani ko waawuɗen waɗde, inchallahu en aray ɗin ɗon fii muuɗum yeeso. Ado mi feƴƴude nde toɓɓere ɗoo, neɗɗo si mo jogii goonga, o heɓay satteendeeji, o heɓa jarribuyeeji. Si en ƴettii jooni masala, wona enen arnooɓe wuuri Europe ga fewndo ɗoo, fewndo on tigi naatunoo ɗoo, lanndoo sukkar, ƴawra ɗoo fala jolda aafoo ɗoo. E hannde taway alhaaliiji ɗin hay hiɗi serti. Ko ɗum Allah daali, "Inna ma'al usri yusran." No wondi e satteende nden neweendeeji dolle dolle. Si Allah addii satteende ko gootun, o addante neweendeeji 100. Neweendeeji ɗin hiɗi woodi, ɗen torii Allah kadi yo Allah on tabintin ɗi kadi. Ɗoo ko yen yahu haa goonga meɗen on waawa tabitude. Ko yen darto, wakkiloɗen, hara en hulaari, en sunaaki, "Wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin." Pellet ko goonga woni ko tabitata. Qul jaa al haq wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa. Goonga e fenaande, ɗum naa ko yaadata non. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si sellu nanga, ta ɗum haɗu defanden haa goonga tabita. Si sellu wara, wata ɗum haɗu defanden, dartoɗen, haray yiltoraare ɓaawo haa goonga waawa tabitude. Fii honɗum ko goonga faalaɗen yo tabitu e leydi ndin? Hara waaway wuurude e leydi meɗen Lagine, hara si a bonna, hara a hula hay huunde, inchallah. Ko ko wi'etee mayde, ko Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka deftere makko, "Ayna ma takunu", nokku wo ka wawɗo wonde, "yudrikkumul maut." Mayde nden nde hewtitoto on, nde taway on, "walaw kuntum fi burujin mushayyada." Hay si tawi hara ko dow e hoore hakkunde tataaji, hakkunde pelle wonɗo, ka nder maayo wonɗa, ka nder aviyowal wonɗa, ma ka nder bateau, ma ka suudu ma, ma ka buruure, ka ladde, hay si tawi ka kula ma wonɗa, ka kula dammi ma wonɗa, si mayde nden hewti pellet, si dajal ngal timmi pellet a maaye. Neɗɗo fof neɗɗo, mayde nden ko nde wootere, ko sababuuji ɗi woni ko sertata. Yo Allah okku en fof meɗen battane moƴƴo. Yeru waraaɓe e ɗum ɗo ɓen, yo Allah wattu ɓe ka yanɓe shahiidi, ya rabbal alamin. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki, wo kala on waraaɗo, "Man qutila duna mazlamatihi fa huwa shahid." Kala waraaɗo, hara ko fii o sakkoto woni, tooñe ko o tooñaa kon, wata ɗum ɗon waɗu, o lutti e nder muɗum, haray mo tawa e yamɓe shahiidi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, "Man qutila", kala on waraaɗo, "duna mazlamatihi", hara himo fii sakkagol tooñe makko ɗen, wata ɗe waɗe e hoore makko, "fa huwa shahid", haray mo tawa e yamɓe ɓen shahid. Ɓe waraaɓe ɗo fop, ko ɓay ɓe tooñaama, ko ɗum ɓe inni ɓe jaɓataa tooñe ɗen, ɓe lutti e muɗum. Yo Allah okku ɓe ɗi baraaji ɗo. Haray non, "Man lam yamut bi sayfi mata bi ghayrihi." Sa ma yaari fii Allah, a maayay hara hinaa fii Allah, ɓay kanko pellet kan haray ko be maaya. Ɗo wonaa affaire leƴƴi leƴƴi, wal iyazu billah. Moƴƴinen anniyeeji men ɗi moƴƴa, hara en haɓidaari subhanahu wa ta'ala. Wondema ɗo en tooñaama, hiɗen sakkaade tooñe ɗen, wata ɗe tabitu e hoore men. En ɓiɓɓe Lagine fow tooñaama, en faalaaka tooñe ɗen wuura e leydi ndin. Haray Lagine fow e ɓiɓɓe Lagine fow, kala ka on tigi waawiri wonde, haray tooñe ɗen yanii e hoore makko. Mo bee no haani immaade dadoo dartoo, hara ɗum ɗo waɗaari. Boobo hun kun duuɓi 3, ko honɗum wari ɗum? Mawɗo mo duuɓi 70, 80, ko honɗum ɓorti o wirti o? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, tooñe ɓuri ɗum ɗo? Jiwun kun tawata kun hay kun resaaka, jombaaka, ko honɗum felli o ɗo? Yawɗo ɗaɓɓoya ko ittira kooƴe, bireediwal, ko honɗum woni ko felli o ɗo? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, leydi fow leydi, sonnaajo e mawɗo e ganndo e liyeede kilciɗi juulirde e sifa ɗi, ɗum ko haanaa ɗum teddineede. Yimɓe non bonni ɗum ɗo fop, ɓee ɗo kala ka ɓe woni, hay si ko yumma ma, ma baaba en ma, ka o iwri o, ka o iwri, haray no harman ma ka dartodaa e oo ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on bonnu pehe maɓɓe ɗen. Ko ɗum ɗo wonnoo toɓɓere aranere nden. Ko hay si tawi hooreejo on, innaaɗo on gañike ka élection ji, Alhaji Sellu, si tawi o waraama ɗa, yo goɗɗo ittu ƴetta place makko on haa tooñe ɗen iwa. So nanngaama o jogaama, yo goɗɗo ƴettu place makko on haa tooñe ɗen iwa, hara ɗum ɗo tabitaari e hoore ɓiɓɓe Lagine. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo goɗɗo maydu e teddungal, kon tawa taw wuuridu e jaasere. Si ɗum ɗo tabiti e hoore ɓiɓɓe Lagine, ɗum ɗo haray ko jaasere, yo Allah on dandu en. Ya maayu ko a tedduɗo, no ɓuri ka wuuru haray ko a jaasuɗo. Maayu e hoore goonga. Maayu e hoore diina l'islam, hara hiɗa sakkaade goonga. Fii defandugol jawdi ma, fii ɓeynguure ma, fii diina ma, fii leydi ma, e fii wata tooñe waɗu e hoore ma. Yo naatugol bonna piiji yimɓe, mema ndimuuji yimɓe, mema ɓeynguureeji yimɓe, nannga rewɓe viola. Ɗii ɗoo fof sakkagol e ɗii ɗoo, so a lutti e muuɗum, hiɗa mari baraaji yanɗo shahiid. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan en ɗee tooñe ɗoo, ya rabbal alamin. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wonɓe ɓen wowlude ka réseaux sociaux, ka réseaux sociaux, haray hino ɗuuɗi moƴƴa. Kono haray piiji goo hino yewteede ton, ɗin ɗon haray ko faljereeji. Ɗum haanaaka yewteede. Masalan, yaltayɓe ɗo ka réseaux sociaux ɗo, Facebook ɗo, hino jogii pinkahoy, hay so tawii non ko pinkahoy poore. Ɗum ɗo ko ella nii. Ɗum ɗo haanaa, ɗum ɗo bonnay. Goɗɗo wallitotaako ma e hoore ɗum ɗo. Si ɗa wondi e sifa ɗi anniyeeji, hino haani ka, no woodi ka yahata, hara na yaltugol ɗo jogitoo kun ɗo, yalta ɗo e Facebook ɗo, holla jamaa on fof an hiɗa mari kun ɗo. Kun ɗo hino woodi ka ko yahata haray naa ka Facebook ɗo. Mboddi si ndi hulɓinoto ko bee ndi suuɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ista'inu bi qada'i hawaijikum bil kitman." wallitoree dey fii huntugol haajuuji mon ɗin, ko ɗum woni suuɗagol. Ko bee yiidee ka ley taabal, si yiidee ka hoore taabal. Ko bee yiidee si yiidee. Si yiidaaka tun yiidaama, haray ko yiidetee kon ɗuuɗaa, haray nafugol. Ɗum ɗon haray ko faljere moolanaande non, haray wattanen hakkil. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden e palje ɗen ko woni e waɗde ɗon al unsuriya, leƴƴi leƴƴi. Wonaa maninka woni ko jatti en. Wonaa pullo woni ko jatti en, maa faalaa en jattude, wonaa sooso. Ko lanɗo on Alpha Condé e groupe muuɗum e clan makko on fop, ko ɓee ɗoo woni e tooñude ɓiɓɓe Lagine. Wonaa fulɓe ɓen kadi wonaa e jatteede laamu ngun. Ko ɓiɓɓe Lagine fop wonaa e jatteede laamu ngun. Si tawi nguu ɗoo ngu jattaama, haray pullo jattaama, sooso jattaama, maninka jattaama, gerse jattaama, foresiye jattaama, leƴƴi ɗin fop 18 e nder Lagine, haray ɓe jattaama goonga maɓɓe on. Ko en wattan hakkile ɗum, wonaa en ƴettu ɗum ɗo innen ko enen pullo tun, maa ko sooso tun, maa ko maninka tun. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, 53% ko pullo tun wooti ɗum. 53% ko maninka tun wooti ɗum. 53% ko foresiye tun maa sooso tun wooti ɗum ɗo. Laa. Ko ɓee ɗo fop hawtiti, jogondiri, wooti ɗum ɗo, fii yo o musiɗɗo ɗo, Alhaji Sellu, hewtu ka jullere laamu. Tanƴinagol haa fellita, wondema pellet so hewtii ɗon, haray tigi tigi on ɓiɓɓe Lagine waaway fowtaade, iwa e sonja, iwa e tampere, fop wona neene gooto, wona baaba gooto, wuura e nder leydi Lagine ndin, hara si a bonna a hula. Wata gooto ƴettir ɗum ɗo leƴƴi leƴƴi, laamu ngun no faalaa yo wonir leƴƴi leƴƴi, ukkindira hakkunde leƴƴi Lagine ɗin, fii yo kamɓe ɓe jooɗo ɓe fowtoo. Musiɓɓe, wata en jaɓu ɗum. Ko en fop meɗen waɗa e faandu wooturu. Seedee muuɗum, so on ƴetti lanɗo laamiiɗo on jooni fewndo, himo soki woɓɓe hara ko Konde. Mo jogi so woɓɓe jooni, wano jooni inteeɗo Suleymaana Konde no soka. O wonnooɗo Matam ɗa Ismael kadi, on kadi hino soka. Fulɓe hino soka, Soso hino soka. Woɓɓe waraama ton jooni hara ka militaire ɓe, hara ko Soso, maa woɓɓe hara ko Maninkaaɓe, woɓɓe hara ko Fulɓe. Kanko clan makko on, hay gooto mo o faalaa e ɓiɓɓe Lagine, hay gooto o yiɗaa. Ko o yiɗi woo, ko o yiɗi ko kala wallayɗo mo fii yo luttu ka laamu ɗon. Haray non albaqaa'u ko lillah. Luttal ngal, keddal ngal ko heddotoo kon, ɗum ko woodani woo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wala yaf'alul jalilu illa al jamil. Allah waɗataa si wonaa ko haani. Haray ɗo jarrabuyee on o satti, kono ala inna nasrallahi qarib. Haray ballal Allah ngal, haray ko ɓadiingal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo annduɗen ko kanko ɓuraa yiɗeede, ko on Allah ɓuri yiɗude. Mo annduɗen mo Allah inni, si tawii hiɗo yiɗi lan min Allah, jokkee Muhammadu, onsay non si Allah yiɗay on. Mo annduɗen Allah inni, so on ɗoftike oo ɗoo, haray on feewii. O Muhammadu oo ɗoo heɓuno sonja e sohlaaji e anndeeji e tampereeji e ɓitteende, haa o wi'i, "Mata nasrullah?" Ene Allah, ballal ngal wi'uɗaa ngal a wallay lan, ngal ko honde tuma woni ko arata? Tawata non oo ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala, kanko e makko ko direct, tawata malayka wallay oo ɗoo, hino Jibril e Mikail, ɓee ɗoo fow, kono Allah accuro sonja o waɗi haa hewti nokku goo, o hu'i faabo ko Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaabii mo, "Ala inna nasrallahi qarib." Ɓiɓɓe Lagine e Lagine, wallahi summa wallahi, ala inna nasrallahi qarib. Ballal Allah ngal ko ɓattiingal. Laamu, ko ko wiyetee jullere laamu, kala jooɗiiɗo e jullere laamu, ko yo annditu wondema pellet, ko goɗɗo immi o jooɗii. O fellita kadi no o jooɗori non, kan kadi o immoto goɗɗo goo kadi jooɗoo. Wonno lanɗo gooto, lanɗo dundarankeejo. O laamii non, o yaltini konu makko ngun fof, tawi konu ngun hino deefila. Himo hollude force makko on, doole makko ɗen. Wano yiiroto ni si fête d'indépendance hewtii ni jooni, hara ɓe yaltina force ji ɗin fof no deefila yeeso lanɗo. Tawi non ɓeyngu makko no jooɗii takko makko, aaden tawhiidi, aaden annduɗo Allah, annduɗo wuuri maayey. Lanɗo on no ina emba laamu no weli, emba laamu no weli. Himo manto, emba laamu no weli no foti. Ɓeyngu makko no deƴƴi lew, wowlaali hay huunde. Onsay debbo on o inni honno? O inni, "Wallahi laamu no weli, kono ko mayde ɓuri e welde e dii laamu." Lanɗo on o fereeni taw, o jotti, o immi, o jooɗi. O inni, "Miɗo innude ma laamu no weli, an ɗa wowlude fii mayde." O inni, "Wallahi ko non woniri." O inni, "Si goɗɗo maayaano, an a jooɗtanooko. An ko on ɗon maayi kon welanii ma, ko ɗum waɗi si jooɗɗaa ka jullere laamu. An kadi hulu Allah, anndaa pellet, a maayay goɗɗo goo kadi jottoo ɗoo kadi." Ya subhanallah, haray ko ɗum ɗoo wiyetee fii laamu. Haray ɗoo toɓɓere ɗiɗaɓere nden ka palje ko woni feƴƴude kon ka réseaux sociaux ji ko wona wooleede kon, wonaa leƴƴi leƴƴi, wonaa pullo e sooso woni e haɓude, wonaa maninkaajo e pullo woni e haɓude. haray ko ɓiɓɓe Lagine ɓen fop woni haɓidude e système Alpha Condé on, wonɓe ɓen ka pouvoir. E kala ko jokkidi e makko. Haray ɗen haani faamugol nde toɓɓere ɗo. Toɓɓere tataɓere nden e ellaaji ko woni e waɗude kon, haray ɗum ɗo ko concerne enen wonɓe Occident fow ka manifestation ji. Si hewtii ka manifestation ji, leyɗe enen ka wonɗen ga ko leyɗe sariya. Leyɗe sariya woni ga, no woodi no manifestortee. Yahugol wowla, winda, holla wondema ko woni e feƴƴude ko weltora. Ɗum ko droit meɗen, ko ɗum woni sariya leydi ndin. Amma no yahugol nangondira ɗo jooni e cokkooɓe ɓen, polisiiɓe ɓen, naa ka meɗen Lagine ni. Hollen ɗo jikku moƴƴo, hollen hiɗen e leydi ka sariya woodi, enen ka hiɗen anndi sariya. Hiɗen anndi droit meɗen e devoir meɗen. No gasa polisiiɓe goo, cokkooɓe goo ga, hara hay ɓe anndaa taw leydi Lagine ndin few. Hara hay ɓe anndaa. Jooni non an ko yahata nangondira ɓee ɗo, bonnay image meɗen on, bonna kadi goonga meɗen on, hay haanuɓe no faalanooɓe wallitagol en, hara ɓe wallitotaako en hoore ɗum ɗon. Haray ko en wattan hakkil, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ɗum ɗon. Wonaa yo laamu ngun añu ɓiɓɓe Lagine ɓen, etoɗen haa enen kadi kala yi'uɗo en kadi aña en kadi. Tentinii non baaba en maaki, wattanen hakkil moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si ɗum ɗon feƴƴii, toɓɓere nayaɓere nden e ellaaji ko woni e waɗde kon, ko yaltugol ka Facebook ɗo, ka réseaux sociaux ji ɗo, e yennugol. Yennugol ngol, ɗum ɗon hay e huunde nafata. Wallahi hay huunde nafata. Hawnaaki no gasa ko wonɗaa e yennude ɗon kon, hewtoytaa mo wonɗaa e yennude on. Jooni non ko en julɓe, ko en sakko goonga meɗen on haa hetten mo, wakkiloɗen tooñe ɗen haa ɗe iwa, kono non hara naa en haɓidu kadi e Alla. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kala konngol wowlaangol, annde de ngol winndete. Ɓe maaki kadi, ko Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗum non, no ko aya Qur'an. Hadis on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki on ɗum, "Innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha, fa yazillu biha fi nnari ab'ada ma bayna al mashriqi wal maghrib." Goɗɗo wowla konngol, hara o wattanaa hakkille maggol, ngol naɓa mo e nder yiite jahannama, hakkunde fuɗirde e mutirde. Defannen goonga men ɗon, manifesta ɗen. Kono wata en yennu. Mo yennataa on, o alaa yeeso ma. Ko yennataa kon battintaa kadi. Winndu, wowlaa ko faalaɗaa kon. Awa, au moins si tawii himo yeeso ma. Kono yennooje goo no yalta ka Facebook, yiɗo faya, subhanallah. Julɗo yennataa. Hino woodi non no manifestorten, hollen metti en, kono hara naa yennugol. Surtout yennooje goo kadi hino ton, yennooje njane ɗe haanaa yaltugol e hunnduko mokoba. Ɗe haanaa yaltugol e hunnduko julɗo. Wonaa fii en tooñaama tun, yen yahu kadi haa feƴƴintinoyen hannde kadi haɓiden e Allah subhanahu wa ta'ala. En waawataa yaltugol wowla? Wallahi hiɗen waawi. Hiɗen waawi yaltugol manifesto. Ɗum wonaa gerdeede ka meɗen non, ene wonɗen gerde non gaa. Kono yennen fii honɗum? Ɗum ɗon min haray min miɗo yi'i ɗum ɗon haray ko faljere. Hay si tawii non woɓɓe goo yiiraa ɗum. Kono non julɗo o yennataa tentinii sifa ɗen yennooje ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yennaano. Ko en julɓe non, toujours ko en eto haa yiiloɗen e nder cadre kadi lislaamu on kadi, e nder cadre kadi jikku on e aada on e finaa-tawaaji ɗin. Naa yen puusu haa haɓen kadi. Enen e Allah subhanahu wa ta'ala kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere tataɓere nden nde mi hikkirta ɗon, ko mi innata en ko la taqnatu, wata en taƴo, wata en hulu, wata en sunu. Allah subhanahu wa ta'ala ko honɗum o daali? Ko inna ma'al usri yusran. Anndu hino wondi e satteende nden neweende. Ko yo sattu haa hoya, wonaa yo sattu haa satta. Julɗo fow julɗo, so yii o sattiraama, yo innu alhamdulillahi, mo habbii kadi neweende. Si neweende nden arii, ko honɗum arata ɓaawo muuɗum? Wallahi, haray ko satteende. Si tawii tun neweende iwi, ko satteende arata. Si satteende arii, ko honɗum kadi arata yeeso ɗon? Haray ko neweende kadi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, usru on satteende nden o waɗi gootun, amma yusru on o waɗi ɗi buy. Sattayɗaa tun hoyraɗaa, sattayɗaa tun hoyraɗaa. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, Allah subhanahu wa ta'ala ko inni, "Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Yimɓe ɓen sikku tun, ɓe jarribataake. Ɓee ɓe yi'uɗon o système ɗoo joginoke laamu duuɓi 62 ila indépendance. Ɗon sikka ɗun hettoray nii tun e nder bimbihun gootun. Ko bee wula si wela. Si wulii tun anndu welay, si welii tun anndu kadi mettay. Ko nii wi'etee ngurndan bani Adam, haa ñannde goo innee ƴettee niɓɓi, hara fii on ɗon kadi o lannii. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kono wakkiloɗen. Inna Allaha ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala no wondi e neɗɗo tooñaaɗo. Allah hino wondi kadi e neɗɗo wonɗo e litude, hara ko fii no goonga waawata tabitirde. Allah no wondi e neɗɗo tawata faalaaɗo ittande julɗo musiɗɗo makko tooñe. Ko ɗum wonɗen ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Naa fii si ko wonnooɗo ɗon place Cellou Dalein, si ko wonnoo ɗon si tawi ko Suma, si ko Bangura, si ko Kamara, si ko Konde, si ko Dumbuya, kala wonnooɗo ton hannde hara o tooñaama, en darodayno e makko, innen tooñe ɗe waawataa tabitude e hoore ɓiɓɓe Lagine. Ko Allah suɓii lan, suɓi ma, suɓii Soso, Suma, Bangura, Jallo, Sow, Balde, o inni on ɗo fof mi waɗii on ɓiɓɓe Lagine. Ko bee wuuron Lagine, yurmondiron ɗon, ko onon non kadi maydata ɗon, immintinoyee ɗon, hasiboyee ɗon yawmal qiyaama. O yaltintaa lan, mi yaltintaa mo, o yaltintaa mo, mi yaltintaa oya kadi. Ko nii Allah suɓori. O suɓori woɓɓe ɗaa kadi o waɗiri ɓe Senegal, o suɓori ɓee ɗaa o waɗiri ɓe Mali, o suɓori ɓee ɗaa way ɗum ɗo. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Ko hikma on ni, hadaful asasi on ko li ta'arafu. Fii yo anndindire tun, ɓee ɗoo ko nationalité ɗum ɗo, ɓee ɗoo ko nationalité ɗum ɗo. Kono ɗum ɗon fof Allah inni, inna akramakum, ko ɓuri teddude e mooɗon on fof, na dey ka aduna ɗo, ka makko kanko Allah ton, inda Allah, ko haray ko atqakum, ko ɓurɗon hulde Allah o, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗon woni goo, inna ma'al usri ko yusran. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe, fewndo ka fewnɗen ɗo, naaleere gonɗi ni. Alaa ko goɗɗo nannga wullugol fewndo ɗo. Hino yurmi haa, kono ko en eto hara en wullaali fewndo ɗo. Si en wullii fewndo ɗo, gonɗi ɗin ɗi juutoyay. Ko en eto hara na en wullu fewndo ɗo. Wonaa yo gooto suno, wonaa yo gooto hulu. Ko wallahi summa wallahi, mo Allah waraali o maayataa. Wonkii woo wonkii waawaa maayugol sinaa nde balɗe makki lanni. Wonkii woo wonkii waawaa wuurugol kadi si balɗe makki kadi lanni. Ɗum ko impossible. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ka timmi woo, haray ko bee on tigi yaha. Ka Allah hoddiriri kadi, ko ɗum ɗon wonta sabu maayaa ko bee maayiraa ɗon kadi. Ko woni woo, ko woni. Ko tortoɗen Allah, ko yo Allah okku en battane moƴƴo. Haray sunu susuuji ɗin ko woni e arde kon, fewndo naaleere gonɗi, ko leere wakkilagol, leere dartagol, haa goonga tabita. Haa goonga tabita e hoore Lagine e ɓiɓɓe Lagine. Jinda e nder Lagine hara si a bonna a hula. Ko bee en fof dartoɗen ɗum ɗo. No dartortee non non, en aray jooni yeeso, inchallahu, ka toɓɓere meɗen nayaɓere maa ka jowaɓere. Si ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum hikkotoo ɗon? Si tawii ɗo jooni wonaa en nanngu fesugol, maa sunoo, maa feƴƴita. Si ɗum ɗo arii, so a heɓii tun, so ko a ndaar ko honno feƴƴirtaa e kun ɗon kadi. Toɓɓere hikkiinde ɗon nden kadi, naa felindirgol. Hay gooto e meɗen waɗaa ɗo ella. En waɗii ko haanaa waɗeede kon. En waɗii ko sariya leydi ndi wi'i kon. Teddingol sariya leydi ndin kadi, ɗum kadi diina kan no yamiri. So a arii e leydi, a tawii sariya waɗaaɗo ɗon on, o welataa ma, ko woodan ma hannde kadi naa sabotugol sariya on. Ko imma hootaa ka iwruɗaa ton, maa ɗum etoɗaa no sariya on sanjira. Mais no woni waajibi e hoore ma, yaa teddin sariya leydi kala ka wuuruɗaa. Ko an non anndi so a wuuray ɗon e so a wuuroyay nokku goo. Jooni non ɗoo, sariya leydi meɗen ndin ko inni ko démocratie. Démocratie ko a yahu winnditoɗaa haa gayna. En yahii en winnditike. Ɓe inni mo bee henndoo kartal mum ngal, yahuɗen hettoyɗen carte ɗen. Ɓe inni ñalaande kaari haray ko wooteteeɗo, yahuɗen vootoyɗen. Haray ko yaa aynu kadi ko vootuɗaa kon, aynaa kadi haa limaa, haa fow timmi. Innaa oo ɗoo o gañike. Ko ɗum ɗoo population on waawi waɗugol. Ko haanannoo kadi ardiiɓe ɓen, ko wiyetee kon CENI, Commission électorale indépendant, ɓee ɗoo ko haanannooɓe kamɓe kadi, ko woni ton kon, ko yalti kon, ko population on vooti kon, mo bee ko suɓii kon, ko ɗum ɗon ɓe haannooɓe yaltinde yeeto, ko ɗum ɗoo yalti ga. Ɗum ɗoo haray ɓe nunɗi. Ko waasugol nunɗugol maɓɓe ɗum ɗoo non addi problème on non hannde kadi. Kala ko yalti ɗoo yo ɓe anndu ko kamɓe woni ko lannditoroytee ɗum ɗoo. So yii haa jooni fof ko kamɓe habbi, ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki non, kala on ardiiɗo ɗee mofte, maa o ardii yimɓe, o janfii ɓe, ñande o maayi hara himo janfii ɓe, yo anndu haray Allah subhanahu wa ta'ala harminanii mo naatoygol aljanna. Si tawii non goɗɗo ko ɗoo o ƴettata hoore makko, o ƴetta ɓeynguure makko fof, o ukka ɗum ɗoo, yo Allah dandu en, en taweede e ɗum ɗoo. Jooni ko ɗum ɗoo woni ko waɗaa kon, en waɗii ko wi'aa kon. Enen en waawataa dartaade laamu, en maraa ko dartoren laamu. Kono non no woodi kadi ko dartorten ɓe kadi, si tawii ɓe tooñii en yaltugol holla ko ɓe waɗi kon tigi tigi on, en weltoraa ɗum non kadi. Ko ɗum wonɗen waɗde fewndo ni, ɗum ɗo ko waajibi e hoore gooto kala e meɗen, e hoore ɓiɓɓe Lagine fop mo ɓe haani yaltugol ɗum ɗo. Duhiiɗo e suddiiɗo, paykun e mawɗo, karamokoojo e taalibaajo, mo ɓe no haani yaltugol, holla ko ko woni e feƴƴude ɗo, mi weltoraa ɗum ɗo. Wowɓe wowlude, ɓe wowla. Wowɓe winndude ɓen, ɓe winnda. Wowɓe yaltude ɓen, ɓe yalta. Marɓe jawle ɗen, ɓe finansa. Jogiiɓe doole ɓen, ɓe yalta. Ɗum ɗo fof ko waajibi e hoore kala ɓinngel Lagine hannde. Sabuna si ɗum ɗo tabitii e hoore meɗen, en wuuray ko en jaasuɓe. Yo Allah dandu en ɗum ɗo, ya rabbal alamin. Wata gooto felu goɗɗo, wonaa hooreejo parti on, wonaa ɓee ka parti, wonaa partaaɓe ley ga, wonaa tawtuɓe ɓe, wonaa jokkuɓe. Hannde ɓiɓɓe Lagine fop alaa mo sonjaaki. Seede muɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko innetee kon o tampere, ɗum anndaa leñol. Kanko laamiiɗo on, yahee ndaaron ka makko. Maa ka o innori ɗon, ɓen ko honɗum tawata hino waawi nafitorgol, ko tawata ɗiya leƴƴi heɓaali hay e huunde. O yiɗaa hay e gooto. Naa yimɓe makko, naa wonaa ɓe yimɓe makko. Wonaa ɓe udi nokku ngootu, wonaa ɓe udaa nokku ngootu. Ko o yiɗi woo ko intérêt makko personnel, e kala wallayɗo mo kadi e hoore ɗee tooño ɗen. Yo Allah dandu en en tooñugol maa en tooñeede. Yo Allah dandu en kadi e wallugol kake neɗɗo tooñoowo on kadi. Neɗɗo hay si o maayii, o lutti e nder muuɗum, si tawii hara ko defannugol wata tooñe waɗu, maa yo iwu musiɗɗo maa, haray ko baraaji yanɗo shahidi woni ko jogiɗaa. Yo goɗɗo yo wuuru ko o tedduɗo, kono wata o maayu. Yo wuuru ko o tedduɗo, o maaya ko o tedduɗo. Ko ɗum ɗo ɓuri e labeede. Kono yo maayu ko o tedduɗo, hara o wuuraali, haray ko o jaasuɗo. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan en teddungal ngal. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden, inchallahu, ko honɗum? At-tadarru'u ila Allah. At-tadarru'u ila Allah. Kono ɗum toɓɓere nden. Jooni en ƴetta yasbuuji ɗin. Go'o go'o on tawo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Bani Aadama, fop ko yo anndu taw ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko tagi mo. Ko kanko kadi woni ko jeyi mo. Ko kanko kadi woni ko warata mo nde o faala, o immintina mo kadi, o okka mo aljanna, maa o naada mo yiite. So o heɓi aljanna ko sabu yurmeende makko, so o naadi kadi yiite jahannama ko sabu nunɗal subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yankinagol ruka hoore muɗum yeeso Allah subhanahu wa ta'ala no tawa e asbabuji ɗin. Ngol konngol wiyeteengol hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta gooto e meɗen yawito ngol. So ƴettoy ka suratu Ala Imran, ka Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Allazina qala lahumun nas, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, fazadahum imana." A fowde moɓondiri, foppu hannde kay desidi, addoyama ɗo renfort ji. La, fala takhshawhum. Watan hulɓe. Ɗum noon, fazadahum imana, ko iman ɗum ɓeydunooɓe. Enen kadi yo ɓeydu en ɗo cuucal. Si ɓe yaltini force de l'ordre fop, unité ji ɗin fop, inna Allaha ma'ana wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Jogitoɗen ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si nden toɓɓere ɗon feƴƴi, o du'a wi'eteeɗo, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Goɗɗo tororiino o, tawi himo e nder niɓe. Niɓe reedu linngii ngin, niɓe maayo ngon, niɓe jemma on. O waɗi ton hito Allah subhanahu wa ta'ala, wonɗo ka kammuuli dow, kammu jeɗɗaɓo dow senngo to himo ka arsi makko. O nani ndu noddaandu ko o jiyaaɗo ɗo noddi ɗo. Malayka foppu nani ɗum ɗo. Ɓe inni, "Ya Rabbana, ko ayyo Joomi amen. Men naniino noddaandu, oo ɗo himo noddayno ma, hari o hewtaali e ngoo ɓiƴo goo. Hannde o noddiima himo e nder ɓiƴo. Men torike ma subhanahu wa ta'ala, ittu men ngol ɗum ɗo." O du'a ɗo, "La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hawnaaki no gasa woɓɓe ila o ɗum ɗo hewti, ila ɗum fuɗɗi ɗo e dimanche, faɗɗi janngo heɓay yontere, ma janngo heɓay yontere. Hara hayde wootere ɓe jooɗaaki ɓe fewti Allah. Ɗen haani jogitagol hasbunallahu wa ni'mal wakil. Résultat o wonnooɓe ɗum ɗo ko fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su. Ko ɗum ɗo wonno résultat o. Hay huunde wonnaano ko heɓɓe. Konngol ngol yalta, hara ka nder ɓernde woni ko ngol yalti. Hala hingol wowleede, hiɗa anndi ko ngol faandi kon, hiɗa anndi ko ɗum faandorta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yonii men Allah, o yonii men kadi ballo. Alaa, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Ma ittikhadil asbab, ƴettugol sababuuji ɗin fop, hoolora ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗiɗi, wa kasratul istighfar, Hebbinen kadi tuubugol ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadis, "Man lazima al istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli diqin makhraja." Tentini non enen wonɓe yaasi ɓen. Kala duumiiɗo ɗum ɗo Allah waɗante kala ɓitteendi, sonja e son e himme, yaltirgal, porte de sortie. Allah no waawi yiltindirde ɗum e nder minute. "Innama amruhu iza arada shay'an ko an yaqula lahu kun fayakun." So o muuyi huunde nden, ɗum ko e nder minute gooto. Ɓerɗe meɗen, ɓerɗe jiyaaɓe ɓen fof no hakkunde kolli Allah subhanahu wa ta'ala, kolli ɗiɗi. Himo yiltindira ɗum no o faalira o. Neɗɗo hino weeta bimbi ko julɗo, kiikiiɗe hara wonti keefeero. Wona kiikiiɗe ko keefeero, bimbi hara woni julɗo. Allah no yiltindira no faalira o, yo Allah okken battane moƴƴo. Toroɗen subhanahu wa ta'ala. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi, hebbingol juulugol, waɗa darɗe ɗiɗi spécial, fewta subhanahu wa ta'ala, tentini jemma. Inna Allah hiɗa renti alhaali ndi leydi ko honno fewndori. Hiɗa renti alhaali ɓe ɓiɓɓe ndi leydi, ɓiɓɓe Gine en hannde ko honno fewndori. Ɓe sonjike, ɓe sonjaama. Allah ko an tagi ɓe sonjuɓe. Allah ko an woni ko tagi ɓe sonjaaɓe. Allah ko an jonni ɓe wonɓe e sonjude ngu laamu. Allah mi torike ma sonnan ɓiɓɓe Lagine. Ittan ɓe o sonja, ittan ɓe o sohola, ittan ɓe nde annde. Wata ronku ɗum ɗon musiɗɗo julɗo tedduɗo. A wonɗo yaasi ga, ay a wata yaade manifesto ton. Holla a weltaaki. Kono jemma, ñande be Allah subhanahu wa ta'ala, o iway ko mangural makko ngo ka kammu jeɗɗaɓo doppo o ara. O inna hal min mustaghfirin. No woodi neɗɗo faalaaɗo tuubude rutto ka Allah. Tuubo ka rutto am mi yaafo mo. No woodi waɗɗo bakkaatu toro lan mi yaafo mo. No woodi jogiiɗo haaju e anga min Allah o toro lan kadi mi huntana mo haaju. Hannde ɓiɓɓe Lagine fop, leƴƴi 18 ɗin fop majji, alaa hannde mo jogaaki haaju e Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɗee tooñe ɗo tabitii ɗo, haray ɓiɓɓe Lagine sonjike, yo Allah on dandu tabinti, yo Allah ittu o lanɗo ɗo, tooñoowo ɗo e hoore ɓiɓɓe Lagine, no yaawiri on newori, innahu ala kulli shay'in qadir. No o ittirno non Fir'auna e nder bimbihun gootun. Mi toriki Allah, yo Allah ittu o ɗo, ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah, wallahi, ko am tigi woni ko jonni o ngu laamu. Jaɓitu ngo, o sonji ɓiɓɓe Lagine, o sonji jiyaaɓe maaɓe, o sonji jiyaaɓe Allah ɓen e nder ndi leydi. Ya innaka ala kulli shay'in qadir. Ittu ɗum ɗo, follu mo no yaawiri no newori, ya rabbal alamin. Ta gooto e meɗen ronku ɗum ɗo. Darɗe ɗiɗi ɗum kutataama hay huunde. Hay so tawi aranere nden ko qul huwa Allahu petto waɗa. Innamal a'malu ko binniyat. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Aqrabu ma yakunu al abdu min rabbi wa huwa sajid." Neɗɗo fof ka o ɓuri ɓattaade jiyaaɗo, jiyaaɗo ka ɓuri ɓattaade Allah subhanahu wa ta'ala, kaka o sujji ɗon. Sujju juutina sujuudu on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe yawno Ghazwatu Badr, ɓe torino Allah, ɓe towni juuɗe ɗen, haa ɓe inni Allah, ngu konu wongu yeeso ma ɗo, si a acci ngu ɗo waraama, falan tu'bada ba'da al-yawmi abada. Anndu haray alaa ko rewama hannde kadi ka hoore leydi ɗo. Ɓay hari fof ko fof darii ɗo. Enen kadi si Alpha Condé jottitike ɗo e hoore ɓiɓɓe Lagine ɗo, haray mo ɓeyo mooɓu pawlo e muuɗum yahata. Laamu tooñoowo ngu, fewndoɗaa naa waajotooɗo, wonaa jannoowo, wonaa janngoowo, wonaa yeeyoowo, wonaa soodoowo, wonaa golloowo, wonaa gollanteeɗo. Hay e huunde leydi ndin fof no paralysé. Sabu aaden gooto e système mum e groupe muuɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, alam ya'ni lillazin, hewtanaali en hannde kadi ka mo ɓe waawata dartaade itten ɗe tooñe ɗo. Mayden e teddungal, hara en wuuridaari e jaasere, wallahi hewti. Duuɓi 10 sonjaa ɗi o ardi en ndin hino ko yalti kon. Ko hombo Lagine fop nafitori ko laamu makko ngun e nder duuɓi 10? Hay e gooto, hay wonɓe e clanji makko ɗin hannde kadi, ɓe o laamodi ɓen, hay gooto nafitoraali ɗum ɗo. Yo Allah ittu ɓe no yaawiri no newori, ya rabbal alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, toroɗen Allah hattirde e toragol mo. Hara naa nde wootere tun. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Si jiyaaɓe am ɓe Muhammad lanndike ma fii an, innuɓe miɗo ɓattii ɓe. Ujibu da'wata da'a. Miɗo jaabina toraare toriiɗo. Toriiɗo, mi jaabinay ko torii kon. Kono non ko iza da'an, ko so torike lan. Sa toraaki taƴugol ennan, a toraaki ko boni, a toraaki haw heññiɗaa kadi, ko toriɗaa kon Allah subhanahu wa ta'ala on o jaabinante. Imma ajilan aw ajila. Imma ko jooni jooni, ma ɗum o addoya kadi hara kono faaliraɗaa non. Ya Rabbana, men torike ma, men tororiima inɗe ma ɗen fop, e sifaaji ma ɗin fop, e innde ma ɓurnde mawnde nde. Tawata sa tororaama nde, wallahi a jaabinay. Men tororiima nde nden, ittan men Alpha Condé e groupe maaji mum fop, e hoore ɓiɓɓe Lagine, ya Rabbal alamin. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Innaka ala kulli shay'in qadir. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honno hikkinten ɗo? Mo bee no waawi tororaade Allah. Min mi jonnu ɗo tun mise seeɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hebbingol insinagol, hebbingol juulugol. Ɗiɗo fuu ko solution ji. Ko hikkotooɗo ko honɗum? Ko jawle meɗen ɗen. Jawdi ndi jogiɗen ndin, ƴetta 10 euros, ma 10 dollars, ma 50, ma 100. Inna ɗiɗo Allah, mi anniyike ɗiɗo sadaka, ko an jonni lan ɗiɗo. Mi ittiri ɗo ɗi li wajhik, fii ma. Fii yo ɗiɗo waaw wonde sabu ko itti ɗe tooñe hoore ɓiɓɓe Lagine, julɓe Lagine fop. Ɓiɓɓe Lagine fop, mo bee e diina ka woni e muɗum, mo bee e leñol ko woni e muɗum. Allah waɗu ɗiɗo sabu ko ittiriɗa tooñe ɗen hoore maɓɓe. Ɗum ɗo haray hino dagi, hino laba. Anniyoɗa ɗin non ɗi wonante sadaka. Mi torike Allah yo Allah suusin jamaa o. Itten jawle meɗen ɗen. Sen ittaari jawle meɗen ɗen, fii wata ɗe tooñe ɗo tabito. En suuɗiiɗe, en mariiɗe, haa ɗe ɗo tabiti. Jawle ko maranoo kon fappu wona e geɓal ɓe tooñooɓe ɗo. Yo Allah dandu ɗum ɗon ɓiɓɓe Lagine, Lagine. Ya Rabbal Alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi, mo bee no waawi tororaade. Julɗo fow julɗo, e mo wonaa julɗo fop hannde ɓiɓɓe Lagine. Mo bee no woodi ko honno noddirta Allah, si tawi haaju muɗum yani, si tawi maapike, hino mari ton méthode ko honno noddirta Allah. Noddir Allah on méthode maa ɗon, ngol laawol maa ɗon, toroɗaa Allah yo Allah jortindir ɓee ɗoo no yaawiri no newori, ya Rabbal Alamin. Wara ɓe yo Allah ƴettu ɓe ka yanɗe shahiidi, ya Rabbal Alamin. Mi sakkitora yewtere an nden fewndo na yo juutene haa feƴƴita. Alla takhafu wala tahzanu. Wata on hulu, wata on suno. La takhafu wala tahzanu wa antumul a'laun. Ta en hulu, wata en dogu, wata en yiltitoro ɓaawo. Bi iznillahi ta'ala, goonga on tabitay. Jaa al haqqu wa zahaqa al batil. Fenaande nde ñappay kono si'ay. Oo ɗoo o ñappirno fenaande 2010, o ñappiri fenaande 2015, hannde ko ɗum woni ko si'i ɗoo. Hannde hay e gooto wonɗo faalaaɗo oo ɗoo alaa. Yo Allah jortindir ɓe no yaawiri, no newori, ya Rabbal Alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, khayrul kalami ma qalla wa dal. Ƴetten juuɗe men ɗen, watten ka nder jiifaaji, yaltinen jawle ɗen, hara ɗe tooñe ɗoo tabitaari. Accen ɗoyɗi jemma, fewten Rabbu samawati wal ardi on, toroɗen mo yo ittan en ɗe tooñe ɗoo, o jarrabuye mo liɓi e hoore mon yo hanniran en ni. Allah, men torike ma, si tawi ko sabu bakkatuuji ɓiɓɓe Lagine woni ko wurtirɗaa ɓe dundarankeeɓe ɗoo e hoore ɓiɓɓe Lagine, Allah, men torike ma, men tuubi, men ruttike ka ma, ittu ɓee ɗoo e hoore ɓiɓɓe Lagine, ya Rabbal Alamin. Haray en fow meɗen neene gooto, baaba gooto, junngo wooto, noone gooto, en fop yalten dartoɗen haa ɗee tooñe ɗoo iwa, wonaa Sooso, wonaa Maninka, wonaa Pullo, wonaa Kisi, wonaa Tooma, wonaa Gerse. Kala annduɗo no mari gilngi ɓernde, yiɗaa tooñeede, yiɗaa kadi yo goɗɗo julɗo musiɗɗo makko, musiɗɗo makko, ɓiɓɓe Lagine fow wata tooñe, haray yo yaltu o darto, o toro Allah no waawiri o, mo bee e laawol muɗum, haa ɗee tooñe ɗoo waawa iwde. Haray naa leere wullugol ni. Se wullii fewndo ɗoo, en dartaaki fewndo ɗoo, gonɗi ɗin ɗi juutoyay. Ɓee waraaɓe ɗoo fow, ɓee bonnanaaɓe ɗoo fow, ɓee nanngaaɓe ɗoo fop, si tawi ngu laamu bonngu ɗoo iwii e hoore meɗen, ɗum ɗoo fop wontay welo welo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, jikke ɗen, jikkaaɗe ɗen kadi e hoore musiɗɗo gañiiɗo ɗoo on kadi, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jonnu mo ngu no yaawiri, no newori, o jooɗoo ka jullere laamu, newnana mo kadi ko ɓiɓɓe Lagine ɓen kon fop hoolii mo, haa vootani mo ɗum ɗoo, hara Allah no yiɗi mo ɓuri ko ɓiɓɓe Lagine ɓen kon yiɗi mo. Hara enen kadi, ko jikkuɗen mo kon, o yaha toonin ka jikkuɗen mo ɗon, ya Rabbal Alamin, innaka ala kulli shay'in qadir, wa bil ijabati jadir, ya Rabbal Alamin. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا استعنت به أعنت، وإذا استغفرت به غفرت، أن تولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Men tororiima inɗe maa ɗen fop, ɗe 99, e innde maa ɓurnde mawnude nden, ardinan men e hoore Lagine e ɓiɓɓe Lagine ɓen, aaden mo ɓiɓɓe Lagine ɓen suɓi, ɗum ko Alhaji Mouhamadou Cellou Dalein Diallo, innaka ala kulli shay'in qadir. Men tororiima inɗe maa ɗen fop, e sifaaji maa ɗin fop, e innde maa ɓurnde mawnde nden, tawata sa tororaama nde a jaabinay, ittan men Alpha Condé e gulam mum fop, e groupe muɗum fop, e hoore ɓiɓɓe Lagine. Lagine no naawiri, no newori, innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ko nanɗon ga no yaadi e sawaba, ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah longini la. Kala faljere ko woni ga, haray ko mo musiɗɗo moɗon wonɗo wonde ɗo Abdallah Diallo woni ko falji. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Yo Allah taw ko wona ɗo ɗum ɗo woni sawaba. Hande hiɗen e jemma tenen, e jemma asewe. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala o jemma waɗaɗo barki ɗo. Yo Allah on okkorɓe ko ɓe hilno, ɓe iwa e hoore ɓiɓɓe Lagine, ɓe iwa Lagine, ya rabbal alamin. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Machallah. En weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on. En weltanike onon kadi, yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on moƴƴude, yo Allah jaɓu, jaabina du'aaji ɗin ɗi fof. Ɗi du'i ɗon ɗe, ɗe julɓe ɓen fof woni du'aade ɗin, ittana en ɗum ɗon. Soobe haray suno moolanaango, kono haray en weltori yewtere nden moƴƴa. Haray yo Allah kadi faamin en, newnana en kadi huutorgol. Amin ya rabbal alamin. Jarama barka ɓe. Ɗa si ɗum a uddita e fii lande ma ko honno? Si tawi hara ko yowondiri e fii ɗum ɗo, udditen. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon non ɗo ko Ustaz en maaki kon, haray kala marɗo landal hara ko yowiti e ɗum ɗo. Haray no waawi waɗde *61, hara kadi, kalkila moƴƴa ko landoto kon kadi, inchallahu. Haray ɗo mi udditande adiiɓe waɗde ɓen ɗo, bisimillah. Naam, ɓe maakateeɓe ɗo jalli. Assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaarama Hajji. On. Jam tun, alhamdulillah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw, horoy, on jaarama batte yewtere nden, o walli men ɗo, ɓay hari men en asari yinno gongali ka Facebook ɗo, hari men gayni ukkagol e nder mum kono. Ɗo on tigi jooni ɓurti anndude, en fait, no wona noon, par exemple, ɓe darotooɓe hawtindira yenna e leñol ngol fof, par ce que min on tigi si tawi hara ko neɗɗo gooto tun wona yennude haaju on alaa, kono ɓe yenna e ɓe e leñol ngol fof haray mo yenniima a jaabike mo haray bakkaatu kan no woodi. Hay si on tigi jaabaaki, Nelaaɗo sa sallam no maaki ko ɓuri mawnude e bakkaatu fof ko nde goɗɗo daroto yenna mawɗo goɗɗo, oya kadi yotto. Si oya yottike, haray ko waɗa mari bakkaatu, kono ko ɓuri moƴƴude hay si on tigi yottaaki. Allah itta e malaika ko yottana ma. Naam, woɓɓe no waɗi ɗo ɓe faaltaaki wowlugol innde muɗum, hay ɓen na haani ɓe jaabeede. No woodi jaaborteeɓe hara ko deƴƴugol. So on ƴetti ɗo jooni, wano lanɗo on jooni, kanko mo wonde ɓaawo muɗum ɗo heewami ɗon, haa nde o nanaari himo jaabo goɗɗo, ko yana yenneede e sifa ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari ko filla, ñande goo ɓe yehi kamɓe Seydina Abubakar, goɗɗo ari yenni ɗon Seydina Abubakar, haa Nelaaɗo innaari oya fan ko ɓe innaari oɗa yotto. Seydina Abubakar yotti tun, Nelaaɗo immi ɗon hannde kadi. Ɗum no maaki min haa Seydina Abubakar. Ɓe yaltugol yennindira ka réseaux sociaux, yo ɗuyta e ndimankaaku goɗɗo, ƴetta ɗuyta e mokobankaaku goɗɗo. Min ko mi innata, hay si goɗɗo yenni sifa ɗum ɗo, enen hay si yottoraali mo ɗum ɗo. Wallahu a'lam. Awa, assalamu aleykum. On jaaraama. Wa aleykum salam wa barakatuh. Hedditande ɗo, hikkiiɓe ɗo, ɓe maaketeeɓe ɗo, Balde. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hajja, en jam tun wona? Jam tun, alhamdulillah. Mi fayno jenti on ɗo. Eywa. Ok, Ustaz, en jam tun won ɗon? Alhamdulillah. E accon hakke ko Sirajo Kande Guinée Bissau. Ah, no ba ɗon ton? Alhamdulillah, min ko Pullo Gaabu. Ah, no, hiɗon e jam? Kono problème o ɗi metti kala juulɗo. Problème o ɗi metti kala juulɗo, fof ɗi metti kala juulɗo. Minen ko hoore men faala minen kadi. Wonaa Guinée Conakry men jeyaa, kono wayi noon ko Allah koye innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Minen yiɗi minen kadi waɗde participa he dow ko wona he waɗeede kon. Naam. Min heɓa ligne minen kadi ko honto min wertita ɗum ɗon, pour que minen France ɗo minen kadi. Ella ala, inchallah. Jooni haray on noddoya lan ka privé, hara hina ɗo, inchallah, mi yeeto. Awa, inchallah. Awa, on jaaraama nani. On jaaraama ɓe. Yo Allah waɗ on jokki aljanna. Yo Allah ittu ɓee ɗo ɓe, ngol ɗo lappol dawaɗi. Amin ya rabba. Iwa e inchallah ɓe. Ɗon tenodiri du'a fuu nani, si Allah jaɓi. O, inchallah, on jaaraama boy. Ah, barka ɓe. Salamu aleykum. Salam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 33665. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiireeji toon. E, min nanii yewtere nden, min weltike, min weltanike on. Yo Allaahu lanɗo on ittan en ɗee tooñe ɗoo, enen ɓiɓɓe Lagine. O addana en ko ɓurti ɓuri ɗum ɗoo, mi torike ma, ya Allaahu, ya Rabbi, ya Rahman. Amiin, amiin. Yo Allaahu on jaabi, inchallah. Naam. Aden weltike ɗum ɗoo moƴƴano, Allah ittan en on sonjaa ɗoo. Maati. Inchallah, o iway no yaawiri, bi iznillahi taala, so Allah jaɓi. On jaaraama, barka. A barka boy. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hikki ɓen ɗo, wona ɓe ɗo Mouhammad Haadi Sarr. Mouhammad Haadi Ba, ka ɓe yalti o kali. Udditanoɓe tan. Ɓe maketeɓe ɗo e Ibrahima Timbo Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama, eɗon e jam? I, alhamdulillah, yedde Allah. E, hara min weltanike en yewtereeji ɗi moƴƴa moƴƴa, wallahi, sabu jamaa o hino suni ni muraadu moƴƴuri, kono on tigi tension ɗoytike moƴƴa moƴƴa, sabu faami piiji boy ɗi faamaano ɗo ɗe. Inchallah, weltanike Allah. Hara en tori Allahu tabaraka wa taala ɓurten wallide no moƴƴiri e no yaawiri kadi. Amin ya rabbal alamin. Hara ko weltanogol on tun tigi tigi mi naatiri ɗo hiwragol on ɗe. Milan hiwro hettirinɓe fop maɓɓe. Inchallah, weltanike Allah, inchallah. Nani yo Allah hokku polgal. Amin, amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Tawtande hikki ɓen ɗo, hara si woɓɓe waɗa *6 woni ɓe waawi waɗude ken, inchallah. Ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 793. Assalamu aleykum. 793, 793. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz en no ƴenti on ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, ko min Ceerno Amadou Bruxelles ɗo ɗen, haray min weltanike on, yo Allah weltan on ɓuri ko min weltani on ko. Naam, inchallah, en fof meɗen. En torike Allah, waɗu men menen kadi nanooɓe jaɓi, yetta ko ɓuri moƴƴude yewtere nden ko. Amin ya rab. Haray nde yewtere men nani moƴƴa, haray ko min faala lanndagol ton, ko wano ko kone feƴƴude ka men ɗo, ɓa ko ɗum ɗon fii ɗum ɗon yewta, haray yottondirgol ngol, ko wiyetee yottondirgol ngol, ɓaa ɗo on anndi ɗo ko enen tigi nannga, donc ko no waawi wiyeede ɗo ko leydi men ndin, ko leñol men ngol, ko jawle men ɗen. O yii wano vidéo ji woni ko ɓe yahata kon ɓe fusa bidikaaji fii woɓɓe goo e ƴettu. Laamu woni waɗde ɗum fof ɓe warde. Est-ce que ko on tigi i yottori ɓe wo, kañum kadi ko tawata ko waɗa ɓe muusa ɓe wo, haray no dagii ka diina men? Parce que no waawi wonde wano menen jooɗi ɓe Europe ɗo ɓen, famille ji amen no memede ton. Menen si men heɓi kadi memugol ɓe gaɗen ko mema, ko tuusata ɓe. Maa ɗum men nula ton, ɓe mema ɓe kamɓe kadi ko muusata ɓe ton. Fii kamɓe kadi muusa ɓe ko ɓe waɗita ɗum ɗo fof, ko bonnugol en ɓernde, ko wargol en, ko innugol yalta en ka leydi men, maanaa enen jeeya, naato e jeyaɗe hinole ko ton woni ka men. Est-ce que yottondirgal ngal no newna ka diina? Ko ɗum woni lamndal ngal, hay so ngal huuɓi, ɗo wawi yajjinan on en seeɗa, fii jama fof yo naftor. Salamu aleykum wa Ko ɓuri raɓɓiɗugol kon noon kon, kala neɗɗo, fii ko defannugol jawdi maa ndin, diina maa kan, ndimu maa ngun, leydi maa ndin, ɓeynguure maa nden fop, kala tawɗo ma e ɗum ɗo, no wawɗaa sakkoraade o, ko yaa sakko hara o hoynaari ma, o sonjaari ma e hoore ɗum ɗo. Haray ɗum ɗo no dagii. Si on tigi arii luttugol e muuɗum, haray mo mari baraaji yanɗo shahid. Neɗɗo naawi jaɓu jaasineede maa hoyneede. Jooni noon, ko al aynu bil ayni, yiitere e yiitere, nowru e nowru, kinal e kinal. Ko wonti waɗ maa kon, kala an kay ka wawɗaa mo waɗde sifa ɗum ɗon, ka woni ɗo hannde kadi, haray ɗon ko yottagol hannde kadi. Si goɗɗo jooni innaama alaa ka yalteede, no wootiraa ni, o ari o daranike magasin maa o, ɗon hinaaka maa o ari, ko magasin maa o. Si woni jemma, goɗɗo ari diwi kuuro, naati nder ton tawii ma, an hinaaka maa o ari, ko an woni ko o arani. Ɗum ɗo yonti daro, haɓɓito, datto, kala ko waawi waɗde defanna ɗum ɗo, ɗum ɗo no tawa e diina. Wallahu alam. Ok. Jooni ɗo en noddata jama on fof yo armo. Kono si tawi a yottoto jogiiɗo finkaari, haray anndi ko noon kadi jogotoɗaa si a yotto. Si tawi no woodi piiji goɗɗi yewteteeɗi wala jooni ka réseau ga, hara na to ka yewteteeɗi to, hara na nder ga ɗi yewtete. Yon ɗo foppo hino heɗi en ɗo, yiɓɓe e ayɓe foppo haray no heɗi ɗo. Ko radio anndaa no moƴƴa. Kono ko mi résumé yewtere nden. Kala ko wawɗa dartorde gaño ma, aranɗo jawdi ma, ma diina ma, ma ndimu ma, ma ɓeynguure ma, ma leydi ma, ko wawɗa mo dartorde wo ko ya darto mo. Si tawi ko kanko heɓi feere ma, na tawa e yallo sayri. Si tawi ko an heɓi feere makko, kanko haray ka yiite. Ko ɗum ɗo diina ka wi. Ka no woniri wo non no woniri. Ka o wawi wonde wo, ma kala ko wata sa waɗi ɗum no wawa mo muusude kan kadi, an kadi ko ya waɗu. Naam, Oustaz, haray ɓe manni ke nder ga. Ok, haray, ko ɓe ɗo wanno *61, haray, woɓɓe go waɗi taali ɗo, inchallah. Ah, gasi ɗo ɓurti moƴƴude kay ɗo, hara en ɗuutinayi jama on, inchallah, ɓeyde du'awuji ɗin, hara jama on wedditaaki. Ok, haray woɓɓe arti ɗo kono, ɓay haray o fof mi lan ende ɓe waɗi *61. Ɗum, manda mi udditanay ɓen ɗon, maa ko honno. Naam. Naam, ɓe masateɓe ɗo, Fatmata Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jarama. Ala toon? Alhamdulillah. A fene ɓaade? Alhamdulillah, mi jenti on ɗo. Awa, Oustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz, en ko question mo mi jogii ɗo fayda ko nani to ɓe ɗalandi ko. Jooni noon wona enen wonirde ngaani famille ji ɓuri e wonɓe bonude men no ga. Jooni noon yottagol ɓen noon kadi ara enen kadi waawi ɗum noon ka hara enen ko bonuɓe men du aɗa yottaade e mum. Minen naari. Wona wonɓe en bonde ɓe wona bafoy. Naninde ɓiɓɓe makko no ga. So en heɓi feere yottagol e toɓɓe noon no, ko honno woniri? Feere ara wona kamɓe tigi wawɗen hewde, ko famille ji maɓɓe ɗin, hewtugol famille ji maɓɓe ɗin, kadi ara ko ɗon kon sariya o wiye ɗum ɗon. Enen kadi sen ndaari ɓe hewtanaaɓe en ɓen ka meɗen, haray no gasa ɓen kadi hay huunde bonna. Si on ti waaway hewde ɓee ɗo, yotto ɓee ɗo, hara heɓata problème e leydi ni. Fi on ɗum anndi ɗo ko leydi sariya. Non. Ko ɗum noon on ti calculte taw. Hara jooni a waaway yottaade. A heɓata problème e leydi nin ɗo. Jooni wata heɓu problème ka men heɓa problème ɗo kadi. Haray fa biha wa ni'ma. So on ti noon ndaari noon créé nay ɗum problème goɗɗo goo kadi, haray ko accugol ngol ɗon haray ɓuri. Non. Si tawi noon on ti no waawi ñeeñinde haara ɗum ɗon waɗaari, haray yalla alaa e mum, haray ko waɗɗo ma, waɗan ma kadi, haray ko ɗum woni ko yottiɗaa. Kono haray ko wattangol hakkil moƴƴa, ɗo ko leydi sariya. Ɗo ko yawgol wullito jooni, ñaawe jooni, waɗa plainte ji, ko ɗum woni ɗo. Jooni noon, so tawi on tigi tuunini dossier muɗum, haray ɗum ɗon haray hinaa ko moƴƴi. Kono noon, haray no woni no rewretee toon kañum kadi, haa kamɓe kadi ɓe annda vraiment ɗo ɓe woni e waɗde to ɓen hewtiiɓe. Hara laamu ngu waata anndude. Ɗin noon haray on faami kon faa lawolde kon. Non, non, faamodiri. Voilà, tigi tigi on. Wallahu a'lam. Jooni, assalamu aleykum wa rahmatullah. Nodda mbimi, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ɓe maakateeɓe ɗo, ɓe Hajja Bintu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Yaafe de Hajja en. Min Amadou. Ok. Oustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, mi weltanike on batte yewtere nden. Mi weltanike Allah. Yo Allah hokku on baraaji ɗin. Amin, en fof meɗen ittana en son jaamu. Jooni, mi lanndal ngal ko trawal lan e lanndaade ɗo jooni, ko ɗum ɗon ɓay na tonngugol on, hay ko ɗum ɗon. Ko lanndi ɗo, meɗen wuuri e ɓiɓɓe ɓe, ɓen no, kamɓe maɓɓe no waɗde ɓiɓɓe amen, yimɓe amen ɓe, minen kadi sinno haani ko ɓe yetto, ko ɗum ɗon, ko noon jaaraama. Mi nanii ngal jooni. No woodi ka ƴoyreeji goo, ka goɗɗo yahata tun tigi tigi on régila piihoy goo tun, hara ko yo nane tun. Hara hewtaaka few boy ne mooɓondira. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi on wallinirgol ngol. Ɗon timmata ɗum ɗon jooni. On nanay gite buy perdiɗo. On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Mouhammad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. A jaaraama de, Oustaz. Jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillah, haray mi jentike ɓer ko yewtuɗon kon ɗo, haray yo Allah waɗa on joddi diina. Ɓa noon no innirɗon ɗon radio on ko jentaaɗo, aduna Allah on fof no jenti, wona enen tun kadi woni jentagol, haray min ko mi ɓeytata ɗon tun, jama on duwa faamude si woni goɗɗo yewti, yo faame ko yewta kon, hara en cokitaari piiji ɗin fof, ɓa fof no jenti en. Ko ɗum mi faalano lanndagol min kadi façon ko ya lanndino kon ɗa. Ko watti ɗon kadi fii wona affaire politique on, goonga ɗuuɗa ton. En fof men ɗen du'aade ko ɓuri kon ɗuuɗugol, yo Allah jontu en goonga, ɓe tooñu ɓen yo ɗumanno. Donc, haray min ko mi Juste ko mi ɓeytata ɗon ko mi paykun, mi toowa e ganndal ma, mi ɗumannaaki mi e politique mo kala ko fenira e ko wontiri wo fii no laamoro. Haray ɗo ko en duwa mo sakkiti ɗon on waɗugol yo jama on sappo ko faalaa kon. Hara innaar no tooñaa ma tooñaaka, yo sappo direct mo ko faalaa kon, no sapporɗon non ka sakkitirun ko duwi ɗon kon. Ɗon yo Allah ittan en o Alpha Condé hoore men, jontana en sellu mumen. Haray min ko ɗum mi faalano ɓeydugol ɗon, parce que si en wattani yiili enen kadi, ɗen anndi en fof men affaire politique on, goonga ɗuuɗaa e mum. E ɗo kadi julɓe ɓen kadi har ɗuuɗaa haalugol fii mum. Mo kala no fanki kono, alhamdulillahi, jooni jama on fof no haalde. Ko wattangol yilli kadi enen leñol ngol fof, ɓa Allah waɗi leñol ngol fof no jenti ɗo kadi, yen waɗu, yen innu ɗuma on, piiron on ko piiro aduna on fof, wonaa leñol tun, ko fof woni ko votani Alhaji Cellou Dalein, na innugol ko pullo ma, maninka ma, soso ma, ɗuma. E ko wonaa kon warete noon ko ɓuri kon e ɗuuɗugol ko fulɓe ɓen, kono ko en revendique en fof men ko yimɓe Guinée wonaa wareede, na fulɓe tun wonaa wareede. Donc, haray on noon ɓurta en wallugol, kono noon woni haqqille. Kono si en inni ko leñol men tun, maa ko rum men, ɓe ɗum men, haray en heɓataa ballal ko iwrita hella ko wontirɗo ngaawno. Inchallah, Sello Jam. Ko wattangol yiili e mum. Haray on njaaraama buy. Awa, assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam, Oustaz, haray ɗen waawi hattude ɗo, inchallah. Nani? Ne waawi hadde ɗo, inchallah, si Allah jaɓi, ɗen torondiri du'aawuji ɗi nan, inchallah, weltanike Allah. Yo Allah weltano, ittana en ɗe tooñe ɗo no yaawiri. Amiina ya rabbi, Oustaz. On njaaraama noon kala, barka buy, hara mi salminii ɓe ngure nde fof toon. Awa, inchallah, barka buy. Salamu aleykum. Ok, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen noon, haray ko ɗo hannde kadi yewtere nde woni hattude, inchallah, bayana on, bismillah. Haray yontere hannde noon ko docteur Mamadou Wuri duwano naatude, haray ko ɓen ɗo wonno ka programme, kono no annduɗen noon fewndo ɗo ka meɗen, haray piiji ɗin hoya internet on, e téléphone ji ɗi, ligne ji ɗin, en anndaa si laaɓoyay moƴƴa. No gasa men sanza ɓen ɗon waɗa woɓɓe goo taw haa ɗen tori noon Allah subhanahu wa taala ɗo e ɗum hara Allah ɓuttinani en ka meɗen. So tawi ɓutti, awa sina ɗum hara sanzen ɓen ɗon ndaariren woɓɓe wontirɓe telen ka meɗen ga. Haa ka men wona ɗuma seeɗa haa piiji ɗin ɗuyto. Aray no Sadio makiri noon, haray en fof hiɗen tora du'a fii ka meɗen, sabuna ko wonɗen kon ga fof ko ka meɗen ton marɗen ko hooten, haray famille men ɓe fof kadi ko ton woni, sobe yi'ugol ɗum ɗo, mbiɗa anndini ni ɓerɗe yimɓe ɓen fof hino jiiɓi, hino boni, kono no ɓe makiri noon, ɗo ko waawɗen hina e jiiɓo tun kadi woti jooɗo fanka ɗon, ko yo toro Allah subhanahu wa taala on, no ɓe makiri noon, so tawi a juula, juula, sa ko watta o ɗo waɗa, toroɗo Allah subhanahu wa taala on, sabuna ko Allah tun waawi wallude kanko so immini balla makko ngal. Hay gooto waata yiltude ɗum ɗon. Donc, ɓay noon ɗen anndi ko kanko woni wallo on, kanko kadi waata en wallude, haray ko en hoolor mo kanko, ŋormoɗen e makko, wullen e makko. Inchallahu, o ittay huunde alaa ko ari luttugol ko aduna ɗo, fof muɗum iwa, inchallah. Kono ko en ɓeydu tun duwaaji ɗin e tuubugol rutto ko Allah subhanahu wa taala on. On fof on weltanaama ko accutuɗon golleeji mon ɗin, arɗon jentituɗon ka radio Laawol Kisal ɗo, hara en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hisin, hisnana en ɓeynguureeji men ɓe fof. Amiina ya rabbi. Haray men inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa taala reeno en, reena ɓe Gine ɓen, hiwa ɓe ayna, aynida ɓe julɓe ɓen kadi fof. Amiina, ittana en ɗum ɗo e jam, moƴƴere enen kadi. Amiina ya rabbi. Haray ɗen e juma yontere hannde, so tawi jooni yontere hannde jaɓi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.